nodditimo ko nande Amérique wiimo yo rutto e ko wino ko Sénégal naaɓe ministére des affaires étrangères e laamu ngu fof won ko nelde e militaire uji hakke temedere ewa commando nana taari leydi ndi ewa beele so tawi wonko jii walla ko ganda taw kañumen ne mbawi darade hen ɓeɗon fof nan ɗon hankkadi way kono jookiɗo e dunde ni to hen banggue e dunde he ɓeyto ko oga banggue keeɗi kanko ga heeɗi omo jogui doole ɗe taw ha hande kanko woni président de la république saabu o to ƴeftude ko mois de janvier garowo ewa kadi won matériel mo jogui won doole ɗe o jogui hen hay sanno ko oya kam woni joni président jamiɗaɗo e kono noon o wonani fonction o wondani taw hayso gagnima carte ala taw ko wawi gaynude etto ko président Macky Sall neldinamo militaire uji yo mbaɗanamo sécurité makko guila nde o wiya ko président ɗum ɗo foof en andani woodi joni noon heddi ko oɗo fitinamo andi kanko yaya ruttademo kam laamu wona hunde wemde so tawi haare nde waɗino haare nde bonat so bonino wona leydi ndi tan bomorte hay kanko e hoore makko kadi omo wawi boomade hen jawdi makko ne wawi boomade hen joni noon holko ko sikka ko waɗimo salade ngol ɗo konngol so waɗimo salade ngol ɗo konngol ko yimɓe leydi ndi ne tikkanimo yimɓe Sénégal ne tikkanimo kala nanɗo wiyata komo handi hen ko bonɗo needi kala nanɗo wiyata ko waɗino ko boni omo hande nde ɗo heno feere hay sanno noon o jaɓino hay sanno ko jamiranoɗo yo wi eyyi ala garanti mo jogui ngam wawde wonde e leydi he taw mo deeƴi o wawa dañi sécurité mo ne renamo wona kanko wona kureji makko wona armé makko joni alay saago o waɗa nde ɗo dillere o waɗa ɗo fitina beele aduna foof ene huula wiya so tawi guerre ummima ɗon hankkandi ko pittali bonana pour rende noon gurdam yimɓe joni noon o adda kaɗo haala ɗum noon waɗi ko fota rewoyde hen tan ko laamuji ɗi joddo guila e ONU ha e leyɗele mawɗe ɓe mbaɗa négocié beele mo wawa yaltude leydi ndi wono yaltirta leydi ndi ɓe ƴewanamo ɗo fayi ɓe ƴewanamo ɗo hoɗoyta janggo e jaam so tawi o ari o jogo négociation makko on wawi yaltinede kanko jawdi makko kanko ɓiɓɓe makko ɓe yiiɗi yaadude foof o wiyamo yaade mabɓe paate exil ɓe nawi e leydi tawa on saaha en mbawi rewde espace Sénégal o walla e nder leydi Sénégal ndi walla ɓe dewroya Guinée Bissau o tawa hay goto jaggataɓe tawa kadi ɓe jogui sécurité ɓe gandi ɗoɓe jogori moloyade kamɓe e jawɗele mabɓe ɓe jiiɗi nawde foof ɗum ɗon kadi tawa janggo e jaam mo waɗa kadi négocié oto wawde ñiiya o yeeyde e leyɗele biye tribunal biyete CPI ɗum ɗo noon ko stratégie ko feere beele jo janggo e jaam kanko wawa dadde on wawa hisde e ñawore o anda kadi ɗo fayi saabu hande ala ɗo wawi yaade e leyɗele takkiɗe he ala hen mo jogui sehil ala hen mo nandiri kala mo haalde hen o dudonto ɗum o wimo fiya ɗum e ko joom doole kangaɗo ndeke noon kadi ɗum ɗon alay saago hande o ƴewano dandiri hoore makko no dandiri fittal makko ndi ɗum noon waɗi so tawi o wi hande ko kanko laami ko kanko gagni walla ko yo ruttite eɓe gandi ko caɗeɗe jogori won ɗon ko haareji haareji ɗi noon dartinta ɗum tan kono mbirum on ni ko jiɗɗo yaltude o anda ɗo fayi o wawa jooɗade leydi hankkadi mo yalnano yiiri yimɓeɓe e rewɓeɓe wonɓe e leydi ɓe no gammirta ɓe gonani e leydi ɓe fof ko bindata radio ji ɗi e internet il faut ko kaalal omo yanna hande hay goto wondani makko hay gonnoɗo guiɗo makko hande yiɗamo o andi ɗum omo gonɗin ɗum kadi heddade mo hande leydi ala no wawi gassirde ko mano ɗon ko joguino ɗon ɓe o joguino ɗon ha laamu ngu ko firti tan koko firti ɗum noon alay saago o ƴeewa feerno dañdir fittal makko ko ɗo tan wawi yaltirde o wiya aha o jaɓani e leyɗele mawɗe e koreji fof gara ɗon joddo e makko joddo e makko eɗen jarna président Buhari mo Nigéria ari toon e président debbo gonno Mauritanie o kanko e hoore makko kadi ari toon ngam yidde joddade makko yidde yewtidde makko yidde rokkudemo haqqille no fota wonirde wadde négocié yo woppu ko wi ko e on saaha noon so ɓen gari mbi noon mbaɗa yanna kanko e hoore makko ma o haal somi felliti woppude ɗum minnen hol garanti mbawɗon waɗandemi yata koye leyɗele moon gartanmi yata koye leyɗele goɗɗe hol sécurité mo jogotomi hono nawɗutumi hono nawranmi jawdam hono jogortomi sécurité taw hay goto arata kam hono jogortomi sécurité taw hay goto yahata ñawoydem e leyɗele tubakoɓe ɗum ɗon mbaɗa andi koye hunde mawde haalisaji ɗi o jogui ɗi hono dandirta ɗi hono nawirta ɗi holɓe o yaada mbaɗa andi ɗum ɗo ene jeeya e oɗo fitina mo waɗi beele jo janggo e jaam on wawa yaltude o darna fittal makko hay sanan woppa leydi ndi e ko wona ɗum ko so tawi ɗum hodani o yalta leydi ndi so yaltani leydi ndi ko haare wonata hen haare so woni hen en ganda ko ubba toon saabu en ƴeewi leyɗele kewɗe iraki en
ƴeewi leyɗele kewɗe ko nande Tunisie en ƴeewi leyɗele ko nande Libye en nde Kaddafi en jagga porsa mbara wonji ko ubbiti toon ko hay goto andano ko wonno nder kanko woni kadi ko maawi luggo ɗo woni ɗo ala fof ko ronki nanu toon ala fof ɓe o ronki honnude ɗon ala fof ɓe o ronki wadde ɗon sabu Sénégal e rebel Casamance o ronkama yodde gila nden yimɓe ɓe fof ne tuumimo junngo makko jeeyde hen yobde ɓe rokkude ɓe matériel honnude ɓe ñamminde ɓe yarude ɓe ndeke noon ɗum ɗon Sénégal yiiɗa oɗo finen te kadi Sénégal ko leydi stable leyɗele ɗe fof hannde ala ɗo dogante caggal Mauritanie en eɗen nganndi Côte d'Ivoire en ɗeɗo fof dañino caɗele ewa e sahaji jawtuɗi ko Sénégal tan woni leydi ndi wiyete ndi jogui démocratie yimɓe mum ne laamori par carte ewa hankkadi yiɗɓe wadde investir fof ko ɗon cuusnori ene gara e leydi he so tawi nani fitina ari e nder Gambie he Gambie way tan wona ko e nder Sénégal haɗa ko nder Sénégal kala arannoɓe dogat kulat mbasa addude jawɗele mum ɗum waɗi to banggue Sénégal to kamɓe koye mabɓe ɓe jogui hen kulhuli eɓe jogui hen ɓerɗe hoto ɗum ɗon addoyde histoire mawɗo mo ganduɗa ene wawi jokkodirde e rebelle en mo andano hay goto ɗo wonno foof yalta saabu so fitinari hay goto anda ko ubbe nder muɗum haare jamma ene wawi ŋatede ene wawi fettede e kadi neɗɗo kadi wawi mayde hen taw tinani ɗum ɗon no waɗi président Macky Sall mi nani e journal uji kalɗi o yamiri ɓe jamiri par huno ko président ministre makko des affaires étrangères kala sénégalais ɓe wonɓe toon ɓe omo yiiɗi sécurité mumen hoto e goto même goto mabɓe hoto e goto mabɓe woyto eɗen gandi ɗe duuɓi jawtuɗi o ñawino Sénégal naji goto wara hen e woɗɓe eɗen gandi laamu makko ne ƴaggi kadi ko laamu makko laamu ƴiƴam tan ko warago kadi ko neɗɗo jahone wahlita fiya ɗo hunde joni ha ɓooya yalta wayano wona kañum ha ɓooya nodde hoore mum ko république islamique ha ɓooya nodde hoore mum ko Bali Maysa ha ɓooya nodde hoore mum ko ɗum ɗon woni ko ceerno hande ko Alaji Diango ko Yaya Jammeh Diango wiyete inde ene keewi no inde fowru ni kadi ko wela e dow leydi he ko cafro ko docteur anani ko cafro sida anani ala fof ko Yaya wiyata wawa ko moccowo ko julnowo ko almami yimɓe fof ene teski e gueɗe kewɗe ɗe o waɗata o ƴefta convoi makko joni tawa militaire uji makko enani e garde rouge makko fof ne ardima wara ha e nder boowal o wiya ɓen dartonomo juulo tisbar walla mo juulo takusan armée o fof e auto ɗi fof daro padama kanko goto juulo o yaaha eɗen jaama ɗiɗo duuɓi fof e ɗeɗo balɗe fof bon to wutte daneɗi kaalaji laafaji o jogo sawɗo o jogo kaamilu ewa kadi sono haala koko welata no haalata ewa en nani ñande o ƴettimo sernaɓe nde o ari ɗo wiyete fere feññi on waɗa ɗon campagne électoral mabɓe nde sernaɓe ɓe gaari ɗon pomɓanimo kello wi onon fof ko naafigeɓe hay goto mon yiiɗa kam so tawi oɗon mbi oɗon jiiɗama ko ɓaɗɗo dari tan kono hay goto mon yiiɗa kam ko onon jahata ɗon mbaɗa ga dowuji oɗon kaɓa yam onon ko naafigueji ewa yimɓe heɓe jii omo waɗa ko wayi noon ewa en jii yimɓe heɓe ɓe o lebti en jii kadi julɗeli koor kadi e taske ɗi o meeɗi wiide julɗel ɗi mbatta ɗum julɗel tati mbatta toon ko ñalawma goto tan mo wi o omo jogui toon sañta ƴangal hay sa noon ko moƴƴini hen ko ɓuuri hewde ko kam ko bonni Yaya Jammeh ko ɗum ɗon woni hande ko keewi o to banggue e Afrique e nder Sénégal woni leydi mbiyeteni Gambie ɗum noon bandiraɓe fof yo mbattu hen haqqillaji kala ko daña hen ko laaɓi taw wona tan ne sikka ma on kaalane inchallah kadi radio Kokoriko international ko ɗum ɗo tan woni medde wonde yiyande mum yiiɗa fewjude yiiɗa felñade yiiɗa haalde ko anda won noon mono waɗa tarih walla moni haalde cimtol yaada ko Allah ko ne andi e neɗɗo noon rewata fittanu mum haala ko weela wiya ko weela ko yiɗi tawa janggo e jaam ne jogori ñawde e joomum saabu ɗiɗo radio ji ɗiɗo télé ji ɗiɗo internet uji ko gaddoji musiba no fewi hay sanne ɗi gadda ballal ede kaala no fotirani eɗi kaala no haalirte eyyi no haalirte ni no fotirani ni fof so tawi ari addata ko laaw addata ko caɗele addata ko bonande e nder leydi saabu murtuɗo jooɓi Allah yurmo ɗum omo heewi wiide konngol ene wawi bonnude ko fetel wawa bonnude konngol ne wawi moƴƴinde ko fetel wawa moƴƴinde ɗum ɗon noon enen e ñaagui Allah tan e banggue Gambie e banggue Sénégal e banggue Afrique yo Allah rokku en deejal kisal yo Allah rokku ɓiɓɓe Afrique foof no ndiidori famodirede saabu so yayani ƴewno joni joni o yii président Mahama gonɗo to en e Ghana jaaɓi joni ko liɓaɗo kono hay hunde waɗani ɗum en jii jeeri rawling en hande jahata ko ɗum ɓurni kilotage mumen jaaha jeereji ne coodan koye mumen ala fof ɗum duttani laamu ndege noon Afrique hankkadi ne foti futtinde guite Afrique ne foti muɓɓidde guite mum yiya hankkadi leyɗele aɗum ɗe no goori no woniri noon ndenni duuɓi jawtuɗi ɗum wonta wontu
keɓa laamu cikka ko galle bamma mbaɗa ko beelaɗa ɗum wonta wottu hande so haare wonta wonne kadi hankadi ko carte tan e yimɓe finɓe dariɓe anduɓe hankadi ko daɗaɓe en jiiɗi abbade pine ko ɗum ɗon tan woni ɗon ngala e mabɓe timmin yo yaaru Allah woppira leydi ndi Allah anda kadi leydi ndi wona kañum jeeyi wona bamum jeeyi leydi ndi ko yimɓeɓe fof ndendi ɗum kala ɓe gaddi hen fitnaji ɗi kuɓɓi ko hen ɓe kuɓɓorta ɓesgu mabɓe kuɓɓora hen noon leyɗele mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe e tanira mabɓe kam fof ma keɓen ko fitina moƴƴani Allah huuɗi pinnino fitina ndehe noon lamɓe men yoɓe gandu ko ɓe ndesɗa ko ɓe jeeya ɗum jeeyi ɗum ko leydi ndi inchallah taala ɗum noon ko wona ɗum ko tan ko radio Kokoriko international waɗan on ɗo yewtere min calmini on min juurima on min mbiya kadi haalgol ngol salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh arno ɗo inde Kokoriko international ko musidɗo moon Yaya Alpha Dia to Dabi on jarama